Banndiraaɓe, musidɓe am tedduɓe, banndiraaɓe am yiɗɓe yaadiiɓe, en ngari jokkude jime men. Giɗo mon, giɗo leñol, Demba Sow, Dono Sileymani Sow. Hannde ko 29 jeeɗiɗiɓuru hitaande 2023, ɗo e Kayes, studio Dono Sileymani Sow. Banndiraaɓe, en ngari jime, en ngari e jime men. Jime ɗe mbaɗɗen wasiya, eɗen ndokka ɗum renndo men. Hannde hol ko woni yimre men? Hannde yimre men ko aduna o ne haawni. Wadde jooni njokkoɗen e yimre men. En calmini yiɗɓe e yaadiiɓe, hay so tawi innde limtaaka. Mbiɗen e nde yimre aduna o ne haawni. Maa taw ko yimɓe ɓe njaawni, walla ko haalaluuji naneteeɗi ɗi kaawni. Kono min kam miɗo sikki wonaa ni. Walla taw kono cikkirnoomi ni. Maa taw ko min woni mo faamaani. Walla taw ko yimɓe ɓe ngoni ɓe paamaani. So a heɗimami, ma faam won heen mo faamaani. Sibu no woori hannde ni yooɗaani. Yo won ko sikke tawen woodaani. Kono so noon woori, won heen ko gooŋɗaani. Mi anndaa kono haaldaani, walla taw kono naniraani. Miɗe yiɗ ma, eey, noppi kam nani. Kono miɗe anndi yiɗde wonaa ni. Mi haali tan noppi nani. Ɗum wayi tan kono tindi ni. So a wii yiɗde heewat, mi ronkan firde. Mi horo ɗum firtude. Mi yiiloo, mi horo ɗum yiitude. Nde wonnoo ko yiyetaake ina tiiɗi anndude. Miin de ko mami annda yiɗde. Ko ndeen woni mi waawa yittaade. Mbele ko weleede woni yiɗde? Walla ko ngoowka woni yiɗde? Horsinde, mbele kam jeyaa ko e yiɗde? Yurmaade ne, holto heedi e yiɗde? Tuuyo e muuyo ne, mbele ɗum ko yiɗde? Fasnaade ne, holto heedi e yiɗde? Mbele ko gilli ngardi yiɗde? Jiɗmi ko faamde ko woni yiɗde. Mbele mi fammina yimɓe yiɗde? Woto sikku noon ko waasde gooŋɗinde, walla taw ko sikkitaade. So jiɗɗo sikkitiima yiɗde, jiɗaaɗo anndi ko woni yiɗeede. Tawde Pulaar wii yiɗeede wonaa huleede. Waɗde ko neɗɗo waɗanta giɗo mum ko wonaa waawneede. Alaa, ɗum ko weltaade e weltinirde. So a wii yiɗde tan, dewol e gorol ngona e miijeede. Mbele ko heewi ɗum wonaa tan tuuyeede, haa penaale ngona e feneede, haalaaji payɗi ngona e haaleede, haa cikkaa ko yiɗde woni ɗoon haaleede, kono tawa ko yiɗde tan woni ɗoon sifeede. So a teskiima won gonɗo e funteede, heen sahaaji woni ko e funtondireede, ɓeen cakkittoo ko hutondirde. Kono won ko woni heen fasnondirde. Sibu Aadama Demmba meeɗii mi haalande. O wii mi, Aminata Manndu ko paso, ko ɗum njiɗ-maa-mi anndinde. Farayse ne heewi rewɓe, kono mi meeɗaa ɓe miijaade. Eɓe mbaawi yiɗde, kono ɓe nganndaa fasnaade. Ɗanniiɗo oppi paso mum ne foti miijaade. Kala ko ndañmi, jiɗmoomi ko weltinde. Ko heewi ne sikka ne yiɗa, taw woni ko e funteede. Miin mi anndi Aminata kam wonaani e funteede. So gorko ɓuri ɓurniima rewɓe, anndu ɗum ko fasnaade. Weli fasnaade ko gannduɗo yiɗeede. Mo anndaa yiɗeede haandi ko e funteede. Kono hay funteede nde jeyaa ko e yiɗeede. Kono nde heewi wattinde ko e janfeede. Kono ɗum fof ittata ko yiɗeede. Mbele gilli rawaandu e ƴiyal ina mbaawi yeddeede? So rawaandu soynima ƴiyal heɓaani waalangal miijaade. Kono ñande gasni ŋolde ngal wonta ngal ɓurnaade. Ko heewi e yiɗde ko ɗo woni e yerondireede. Ko ɗum waɗi mbiimi yiɗde foti ko seerndeede. Heen goɗɗum ko yiɗde humpitaade. Heen goɗɗum ko yiɗde huutoraade. Hay fijirde ko yiɗde watti noddireede. Ko ɗo ɓeydi majjinde mi yiɗde. Ɗum ko tuuyo terɗe fotnoo wiyeede. So tuuyaaɗo haari heewi ko tuuyteede. Tuuytaaɗo heewi ko weddaade. Yiɗde noon ne heewi nafoore. Hannde yimɓe ina njiɗi nafoore. Ko goonga ni aduna o ko nafoore. Kono so yiɗde woni tan nafoore, ñande nafoore gasi heddotoo ɗoon ko feloore. Ndeke won nafoore nde alaa manoore. Baɗɗo fodde mum daɗi e ñiŋoore. Ko waɗaaka ko jeyaa ko e fodoore. Jallo Aadama anndinii mi yiɗde ko fasnaade. Ko paso ma oppata galle baaba arma fasnande. Tuuyo mum fof ko e ma wonata miijaade. So goɗɗo haalanii ɗum tuuyo heewi ko gonngaade. So watti o heewi ko aybinde. Ko ɗum waɗi so wiyaama o ko paso ma aɗa foti mo reentaade. So wonaa ɗum addan ma gacceede. Sibu a anndaa ñande jogori resondireede. Tawde ko fasiraaɓe tan ngoni jiidude. Ɓe pasnondiraani ngontaa jiidude. Rewi e fasnaade ko horsude. Nde wonnoo ko giɗo ma tan waaw ma horsinde. Ñande weli heew ma ko weltinde. Ñande metti heew ma ko siftorde. O miijo ma o wonan ma e fewjande. Peeje moƴƴe o won ma e hollude. Ko ɗum heewi seettaade yiɗde. Yiɗde nde alaa seede ko funteede. Sibu wiyde miɗa yiɗi hollaani yiɗde. Fasnaade e horsinde kam mi gooŋɗinii ko yiɗde. Kadi mi waawaa ɗe yeddude. Weleede ina haalana mi yiɗde. Heewi ɗo weleede jibini yiɗde. Kono koko weli tan heewi kadi mettidde. Tawde weleede e yiɗde waawaa seerndeede. Kala ɗo weleede naati, sikke ko yiɗeede. Waɗde kala jiɗaaɗo ina foti jeertaade. Woto weleede naatnude ma ɗo a waawaa ruttaade. Holto ngoowka heedi e yiɗde? Walla ngoowka jeyaaka e yiɗde? Mbeɗe sikki ko ngoowka jibini yiɗde gilli e yiɗeede. Nde gilli katti ɗaanaade, waɗata ɗum ko yeeweede. Waɗata ɗum ko yeeweede. Miijo hoota e tuuyeede. Giɗo. Jooɗiiɗo wona e miijeede, haa gonɗi ngona e momteede. Ko ɗo yiɗde heewi gooŋɗineede. Feeriino sahaa miɗa miijoo yiɗeede. Haalaluuji ɗi nananmi ɗi ina nanndini-mi e yiɗeede. Mbaɗtumi wiyde jiɗɗo ina foti yitteede. Ɗum heƴi e ɓernde am haa mbaɗtumi giɗo miijaade. Piɓmi e ɓernde o giɗo foti ko wuurdeede. Ndeke mi faamaano ngonnoomi tan ko e funteede. Ɗum hulɓini mi hannde yiɗde ni saka yittaade. Giɗo goonga wonaa aan woni ɗo haaldeede. Nde wonnoo kolluɗaa mi ko yiɗde nde waawaa yeddeede. Ƴeew ko woɓɓe ngoni e seettaade. Neenoy Habi wi mi ƴeftu yimre mi wallu ma miijaade. So a anndaa yiɗde mi wonan ma e sifaade. Giɗo wiyata ko golle mum ngonata e seettaade. Giɗo funtata punto wattinta ko jamfaade. Giɗo fenata penanoowo ma ina waaw ma hay warde. Fenaande giɗo yo won wona teyeede. So aɗa heewi yiɗɓe ko golle ngonata e seettaade. Yiɗde nde woodaani golle mum mbaawa seettaade. So a heɓi giɗo aɗa foti reentaade. Kala ko kaalata aɗa foti jeertaade. Sibu bonɓe ngoni tan ko e naafigaade. Kala ko kaalɗa ɓe ngonata ko e ɓeydude. Kala ko mbinnduɗa wiyee ko maani woni wiyeede. Alaa, oon ko golle mum ngoni e seettaade. Ko golle ceetti, so ina moƴƴi ɓeydu gollaade. So bonne poɗɗaa ko ruttaade. Ɗum ɓuri moƴƴude e haɓaade. Wii giɗo ma miin e ma fof en mbaawaa mo yoɓde. So neɗɗo anndino gilli ɓiɗɗo e yumma wonata e yeddude. Waɗde jiiɗo giɗo ɓiyum ina foti oon yettude. Jallo Aadama, ko miin yiɗi e ma haaldude. Neenoy mon Habdalla yiɗi e ma haaldude. Nde yolnde ko aan woni mi suusnude. Bojji añɓe ɗi ngoyannoomi ko aan woni ɗi momtude. Ñande nannoomi Demmba am ne hiiri fewjaneede. Añɓe kiiri fewjude ina mbiya o foti ko fiyeede. Mbaalmi woyde mbiimi o jogori ko wareede. Ko Geno joom faabo noon waawi faabaade. Demmba am yottodiima e leñol ɗo waawaa ruttaade. Ñande mbiinoomi yo rutto, woɗɓe ngari mi ñaagaade. Ɓe mbii ko miin jibini, kono ko leñol woni naftoraade. Jibinɗo jaambaar noon waawaa ɗaanaade. Nde wonnoo kaɓantooɗo renndo fellitta ko leepteede. Jooɗtoro Demmba maa ko jogorɗo dummbeede. Ko heewi e maɓɓe sakkitii ko wareede. Ko ɗoon noon nganndumi ko yiɗde leñol tan woni yiɗde. Demmba am, ko ɗum ɗo de njiɗnoomi sifaade. Walla addu mi haalda e makko woto sikkitaade. O sikka ko mbelka gaɓule ngonɗaa mo haalande. Jallo Aadama, Neenoy Habi meeɗi e ma haaldude. Ko ngal nelal ngarmi hannde yettinde. O wiyi yiɗde ma e Demmba makko ko Geno waaw ma yoɓde. A wiino mi woto mi haal, kono nelal neene mi waawaa salaade. Dono Sileymaani Sow, ɓii Misira Haanaraaɓe, jeyaa ko e Jommbugu, leydi Kore e Korme, Makka aawe Kore Puɗa, ko ciifol yaajaani, kono barke laamndaaki duuɓi. Ko ngoon woni ngo mbiɗen toowngo e dow tule oole, hoɗi e dow tulde, jiimtoyi e waalo barkeeje. Ɗo ilam fusata hebbina koole kolaaɗe, teeyndu wona wooturu, tuggude petal daaje, haa luggel sire ina dognoo laaɗe. Min ngalaa laaɗe, kono emin ndema kolaaɗe, min keɓa gawri kam e maaro, min mbaɗa ɗum kiraaɗe. Dono Sileymaani Soh.